Jamwale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe a yaw pindi tv min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde babade mande kala min bisimoni kelle gadane robinde jandeji aljuma tati lewru janvier hitan ujunaji ɗiɗi e nogas e joyi 2025 bisimilla moon kelle gadane robindo jandeji puɗɗortoɗen ko jayde gendira leydi sénégal jayde le soleil ɓe garti koye gam leydi sénégal yalta e franc CFA tawi kadi ko waɗande hoore mum eɓɓo to banggue wonande kalis kesso on création mone moɓe mbiyata ECHO o mo ganduɗa ko biyeteɗo Mandiaye holliti ko ɗum hunde wawde amnade kono kadi ko hunde ganduɗa aɗum wawi wonde kadi rewa ɗon ɓamtare leydi sénégal ɓe garti kamɓe jande le soleil étudiant ji janggoɓe to dural jaaɓe hatirde université Assane Seck mo Ziguinchor yen altine ko nden tigui ɓe mbawta ruttade amphiji ɗi gam ɓe mbawa ƴettidde jangde nde jayde rewmi quotidien ɓe garti koye secteur l'aviation ɓen ɓe ganduɗa ko contrôle en rebbitoɓe jagol kam e gartugol to banggue nden kay kisal wonande ɗen laaɗe diwoje ɓe garti caɗele to banggue wonande e koyete ko sécurité hani to banggue wonande caɗele to banggue yoga e kaɓɓirɗe hani e wasgol hewde e mabɓe ɗum saabiɓe kolliti mbaw usude to banggue wonande golle mabɓe to banggue ya garta o jayde rewmi quotidien arti hen jayde le républicain ɓe garti koye jagorɗo kalfinaɗo mo ganduɗa ko ministre de la famille et des solidarités kanko Maymouna Dieye e wargo on suka debbajo biyeteɗo Diary Sow toon to Maliga ɗum saabi holliti alay saago lawol waɗa fodde mum kono kadi fawa kuule kisde e on mo ganduɗa ko kay waɗi ɗen bonande jayde l'indépendant ɓe garti koyene convention cadre signé ɓe garti koye to banggue wonande ko wiyete ko sécurité alimentaire wonande haronduru ndu hay ƴewtade ko yetno to banggue ñamdu e ni ndema e gaynaka ɗum saabi woni sifande nde ganduɗa woni hakkude omo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo énergie woni ministre de l'énergie du pétrole et des mines kanko Birane Souleye Diop wondude jagorɗo kalfinaɗo ndema e gaynaka leydi sénégal ministre de l'agriculture de la souveraineté alimentaire kam e l'élevage Mabouba Diagne ɓe mbaɗi nden sifande to banggue wonande to banggue sécurité alimentaire agriculture ndema kam e gaynako e énergie renouvelable jayde source ɓe garti koye on suka gorko baɗɗo golle kamtorinde jooɓiɗo fitandu Diary Sow on suka debbajo toon to Maliga caggal noon hakkude makko e ɓen ɓe ganduɗa ko enquêteur en no holliti wonande artude e noon no wardi on suka debbajo biyeteɗo Diary Sow kono source arti ha joni to banggue wonande caɗele to banggue batte ɗam ilam diƴƴe tuɗoje inondation mo ganduɗa waɗino toon to worgo ha funnague worgo leydi ya sénégal to banggue nord kam e nord est ɓe garti noon to batte wonande ko ɗum saabi to banggue wonande ɗin dégâts ɓe kolliti capanɗe 39 milliards pawɗi temedde jeetati capanɗe joyyi e jeegom millions e koppeje men franc CFA ɗum noon ko doggol ngol ganduɗa waɗi ɗum ko direction de la prévision et des études économiques ɓe kolliti ɗum ɗo kala ko ɗum hunde nde ganduɗa wasama to banggue wonande e on inondation ɓe garti noon ɗum koto banggue wonande ko ima koto batte ndema gaynaka hani ko yite ko faggudu hani infrastructure yoga e maɗele kam e kotkiji hay golle ɗe ganduɗa yutno koye ɓamtare leydi sénégal jayde tribune ɓe garti koye Pape Malick Ndour gonnoɗo jagorɗo e laamu hoorejo leydi Macky Sall o warti wonande hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi totti hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi nduɗo ndu natɗen 2024 2025 nguɗo laamu joɗigu ñamlima ko abbi e ujunnaje jeenayyi milliards et koppeje men franc CFA kono ɓe garti des questions écrites question direct Abdou Mbow on mo ganduɗa ko sardiyanke toon to Bawol gendira leydi sénégal o windi on ɓatake fewde jagorɗo kalfinaɗo finance et budget mbo leydi sénégal ko yitno noon to banggue wonande ndinna mbordi tottande est ce que ɓen mo ganduɗa ko ex détenu en hani e yoga e won koppereje tottanoɓe sukaɓe taweteɓe e lande Pastef jayde les échos ɓe garti koye kanko Abdou Mbow mo ganduɗa yiide les échos Abdou Mbow charge le gouvernement kanko Abdou Mbow holliti ko laaɓi no lewlawal sappo e tati nde waɗete e kan haala to banggue wonande damordi tottandi ex détenu en hani e ɗen koppereje tottanoɗe ɓen ɓe ganduɗa ko to wonaɓe e lande Pastef ɓen sukaɓe e lebbi jewtuɗi ɗi kono ɓe garti kamɓe jayde les échos to banggue wonande dewle ɗe ganduɗa ko jengguɗe ɓe garti noon wonande e gon wittu yiide Dakar Thiès kam e Ziguinchor ɓen worɓe ɓe ganduɗa ko natɓe e dewgal ene gabbo e duuɓi capanɗe tati e goho fewi dow kono ɓe garti toon to kadi wonande kamɓe rewɓe ɓe natiroɓe dewgal ene ɓuuri ko hewde ko balɗe walla mbiyen ko duuɓi nogas e nayyi ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa ko toon to Linguére Koungheul Koupentoum Goudiri kam Saraya e Vélingara ɓe kolliti sukaɓe worɓe natiroɓe toon dewgal ko ɓuuri ko hewde ima koye duuɓi nogas e jeeɗiɗi fewi dow
ɓe garti hani to yoga e won nokkuji ɗiɓe kollit wonande ɓen ɓe ganduɗa ko rewɓe natoɓe dewle law ne teppa jangde mumen ha e gueɗe baɗe noon ko wayno mobde deedi e ko nandi hen. ƴeewoyen jayde l'observateur ɓe garti koye alhaali lawol saabi kanko Mansour Faye holliti so lelimo ɗum o ɗanoto ala ko haɗanamo ɗanade sibo o waɗani ko ganduɗa lawol ana fawo e dow makko. Arti noon to banggue wonande on temedde 2 hectare mo ganduɗa hollitamo ene tuume hakkude makko e bani ko debbo Mariam Faye Sall oɗin on hectare taweteɗe toon to Diama o yeddi kan haala kono arti e koyto noon wonande nguɗo laamu hakkude son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye e mawɗo jagorɗe Ousmane Sonko Maimouna Ndour Faye gartuɗo hollidde caɗele ɗe ganduɗa hanki o toon to Bowal 7 TV cabanɗe jeeɗiɗo e joyo ɓe gendarme ɓe ganduɗa ko kay tigui mbaɗi encerclé on nokku o arti yiide wonande o saaha laamu ngu koye yeyam dolago tigui holliti. Jayde la dépêche arti e Serigne Mouhamadoul Mountakha Mbacké ko kay tigui ha joni hesitinde yakar kam e jikku mum ɓe jogue e bayfale ɓe ne mbawata rewidade ko yetno suro kam e to banggue hurum wuro teddugo ngo Touba ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui mbaɗata golle hani yoga e gueɗe ɗe ganduɗa ɓe holliti yadani diine kam e lawol wonande no sifori wuro teddugo ngo Touba. Jayde direct news ɓe garti ko e haala yiide qu'est-ce qui retient Samuel Sarr en prison yiide jayde direct news. Samuel Sarr omo ganduɗa ko baɗonoɗo placé sous mandat de dépôt tawi noon ko plainte omo ganduɗa ko Moustapha Ndiaye waɗino ɗum caggal nde o rewira ƴettude ko yete ko noon koppareje dendade ɓe garti yiide kanko ex directeur général mo West Africa Energy ɓe kolliti noon o saaha darde mabɓe e ley ko yeddi ittudemo e ngal golorgal wonande West Africa Energy e yiide avocat ji makko nangogol kanko Samuel Sarr wona hunde rewde lawol ɗum saabi jayde direct news holliti hol gonɗo caggal nangogol kanko Samuel Sarr. Jayde libération ɓe garti koye la sénégalaise de l'automobile milliard pawɗi temedde 2 millions e koppareje men franc CFA woni ko wujja ɗum saabi dika tellima toon kono kadi to tiyon dossier ɓe ganduɗa ko parquet financier gam wawde rewidade ɗen gueɗi. Jayde Sud Quotidien ɓe garti koye plan de développement de la Casamance kanko horejo leydi ndi tumo tigui nde huccidno e rendo ngo warti enen eɓɓore ɓamtare toon to Casamance to banggue wonande rewidade gueɗe ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui daño toon caɗele hay dognoɓe nokkuji mumen ɓe garti yiide wonande kanko horejo leydi ndi golle pawdinde ɗe o jogori ƴettude fewde e Casamance kono noon Jayde Sud Quotidien holliti ɗen eɓɓoje guila e Abdoulaye Wade Macky Sall hani tengti kanko horejo leydi ndi eɓeni hen gam ko yetno e ɓamtare Casamance. Jayde Walf Quotidien ɓe garti koye appel à la candidature kan haala ka ganduɗa kanko horejo leydi ndi o haalino ɗum tigo timmi tuma nde o huccirno e rendo ngo ñande capantate go lewru décembre e yiide Jayde Walf Quotidien on appel à la candidature hol poste mo ɗum jogori wonde sibu dendagal postuji ɗi landa Pastef ƴetti ɗum. Jayde l'évidence ɓe garti koye kanko Maymouna Dieye o jagorɗo kalfinaɗo to banggue e wonande rewɓe hani e wallude to banggue wonande ɓamtare yimɓeɓe warti yiide wonande alay saago laamu ngu waɗa kuule kisɗe ɗe ganduɗa e on barboniji mo ganduɗa ko kay yooɓi fitnandu on suko debbo Diary Sow toon to Maliga kono ɓe garti e secteur de la pêche to banggue wonande ngawa leydi Sénégal ɓe kolliti caɗele ɗe ganduɗa eɓe guuro ɗum saabi ɓen ɓe ganduɗa ko syndicat national des travailleurs de la pêche kamɓe ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe aquaculture kamɓe kala ɓe jofima jagorɗo kalfinaɗo ngawa leydi Sénégal. Jayde Le Quotidien ɓe garti ko e to banggue wonande indemnisation des ex détenus ɗum saabi Abdou Mbow waɗi namdal to banggue wonande question ji fewde e jagorɗo kalfinaɗo Bogne ministre des finances et du budget nde wawata ko laaɓi wawa addede e kan haala kono ni ɗen koppareje jaltinoɗe totta ɓen ɓe ganduɗa ko taweteɓe e landa Pastef. Abdou Mbow windi ɓatake fewde e kanko ministre des finances et du budget. ƴeewoyen Jayde l'éveil ɓe garti koto banggue wonande kamɓe étudiant taweteɓe toon to université Assane Seck mo Ziguinchor ko kamɓe caali ko yete ko session unique kono ɓe garti kamɓe l'éveil to banggue déforestation des forêts de la Casamance wangue peƴƴugol leɗɗe hani e bonnude ladde e ko nandi hen ɗum saabi ɓe mbaɗi eɓɓore toon to Boulouf e yiide noon wonande ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe ɓamtare to banggue taari ndi kamɓe kala ɓe mbawi sembinde nden eɓɓore tawetende nde ganduɗa Boulouf naɓe ƴetti ɗum. Bandiraɓe tedduɓe yeɓɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓinnomo kelle gadane roɓinde jaydeji subaka hande o min dokkon aadi altine garo sahawre welede Allah.